Kode Radio International nangoyɗon diga Abuja lamorde lesdi Nigeria. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, barkamen be wakkatire nde, barkamen be fottugo nder taskaram jaminɗi hande. Kode Radio ɗon waddana on taskaramji diga jamdi 8 yanugo jamdi 8 reta wakkati Nigeria, Nijar, Kamaru e Chadi. Min Muhammad Abubakar Bokos foɗanta on labangal taskaram jaminɗi hande. Nder taskaram jaminɗi hande min godi taskaram wazu dina, amma ko ɗon ha mi wawtai Umar Aliyu hanko joɗi fassetir habaruji hande. Aran nda ko e kubaruji ɗin. Nder kubaruji lesdi Nigeria, on nanan ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu walliti Prime Minister jo Ingila keso seyo heɓuki nasaraku ha cuɓi lesdi ndin. Nder kubaruji lesɗe Afrika bo on nanan hitordu ha lesdi Tanzania tiggi guluɗo fotowol ardiɗo lesdi ndin duuɓi ɗiɗi. Nder kubaruji duniya luttuɗi bo on nanan lesdi Birtaniya heɓi ardiɗo keso. Jotta bo nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu walliti Prime Minister jo Ingila keso Sir Keir Starmer seyo maggago dow korowal Prime Minister ku lesdi Ingila ɓawo nasaraku ngu jam'iyya mako nga Labour heɓi ha cuɓol lesdi ndin. Nder andinore nde bolwowo etana ardiɗo lesdi Nigeria Mr. Ajuri Ngelale waɗani jungo wi latago Tinubu meɗi ardango jam'iyya lundanke'en ha lesdi Nigeria waɗi o andino ardiɗo Ingila keso on samɗini kugal gongal ha yeso mako jotta. Duuɓi ɗuɗɗi ɗi Mr. Starmer waɗi ɗo ardani jam'iyya lundanke'en taskitini mo hokkugo ardungal bongal ha wi'ugo Tinubu. Ha ragare Tinubu wi Nigeria ɗo taskiti hudugo be Prime Minister jo keso man ngam sattingo demokradiya filu be jaholi yeso lesɗe ɗen ɗiɗi fu. Anniya ardiɗo lesdi Nigeria dow heɓango ɓiɓɓe lesdi ndin kuuɗe be ɓesdugo ceede nastanoje gomnati hedi jomorgol be heɓango sukaɓe jaholi yeso hawtade be jaynitare husitani tabitiggo ngam kompaniji lesɗe yaasi kolli anniya omtugo lise muɗum ha Nigeria musamman wakkere kuɓɓirɗum wato energy. Hal fitinaɗo ardiɗo lesdi Nigeria dow ko larani wawtuki gelle wato Nigeria's Envoy on Climate Action Mr. Ajuri Ngelale on andini non ha Abuja yake o waɗanno gidal be ardiɗo kompaniwa Blackstone New Energy Mr. Chen King maɓɓitiɗɗo kompaniwa waɗugo batir be jamdi lithium ha diwal Nasarawa. Mr. Ajuri wi kompaniwa nga Mr. Chen King annini omtugo ha nokkure nde ɗum falti ngam tappugo kare ɗe waddanta gelle mbononda wato New Evergreen City sowan nga o arti o omti ha diwal Nasarawa cowi tati. Nonnon bo Mr. Ngelale waɗi gidal be ardiɗo dental kokkowal wallinde dow ko larani hisnuki gelle wato Chief Executive Officer of G7 Climate Investment Fund Mrs. Tariye Badejesin. Ha boliɗe maɓɓe yake gidal man lorni hakkilo dow darnde lesdi Nigeria jotta be no ɗum yelata darnde man laato yeso hedi fannu famral hakkunde dental man be lesdi Nigeria daidai wakkati lesdi Nigeria taskitani tappugo kare ɗe ngala batte dow gelle wato Green Industrialization Drive. Hitordu ha lesdi Tanzania tiggi neɗɗo mo waɗi inde ha lesdi ndi hedi fannu diide duuɓi ɗiɗi ha saare pursina ko bo o yoɓa ceede dola America 2,000 ɓawo hitordu man tabitini o waɗi aibe hedi wulugo fotowol ardiɗo lesdi ndin Samia Suluhu Hassan.
Mr. Shadrack Chawla nangama on ɓawo o hoosi vidiyowol hoore maako oɗo wula fotowol ardiɗo man oɗo huɗa. Vidiyowol bo ngol sankiti bana ngulu ladde ha lesdi ndin. Mr. Shadrack mo duuɓi 24 noti dow aybe man, amma o saldori hokkugo hujja ko waɗi o waɗi non. Sir Keir Starmer hunnama dow Prime Minister jo lesdi Birtaniya keso ɓawo gidal be laamiɗo Birtaniya laamiɗo Charles tataɓo. Jam'iyya Mr. Starmer nga Labour on heɓi nasaraku ha cuɓol ngol lesdi Birtaniya man doggini Kenya Alhamisa. Mr. Starmer waɗi gidal be laamiɗo Charles ɓawo Prime Minister jo Birtaniya ɓoymajo Mr. Rishi Sunak yarani laamiɗo man gilla ha o hokki laamiɗo man ɗerewol jippuki mako dow korowal laamu. Mr. Starmer hoosi alkawal huwango ɓiɓɓe lesdi Birtaniya fuu suɓuɓe mo be ɓe. Umar Aliyu a yettama. miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji kode radio international ha kilohas 1295 daidai jamdi 8 yahango 8 ereta jamma agogo Nigeria, Kamaru, Niger enanta Chadi, non bo jamdi 7 yahango 7 ereta agogo UTC. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu tiggi komitiwa nga hauti jami'en gwamnati be filoɓe wato Presidential Economic Coordinating Council iga Abuja nder rahotor Umar Aliyu. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu tiggi komitiwa ngam fintinki jahargal faggudu be jaynitare ha lesdi ndin andiranga Presidential Economic Coordinating Council. Hautade be umruki komiti man wurtina dabareji kanduɗi ngam wurtingo lesdi ndin nder saɗirmaji ɗi ndi yidata jotta. Komiti man ɗo mari wakili en ko hauti wakkere gomnati be wakkere filoɓe kastaɓe ha lesdi ndin. Nder maɓɓe woodi Alhaji Aliko Dangote, jawmu kompaniwa Dangote, be ardiɗo bankiwa UBA Mr. Tony Elumelu, be jawmu kompaniwa Financial Derivatives Mr. Bismarck Rewane. The President has just inaugurated the Presidential Economic Coordination Council. Yaake o wolwananno jayndiyanke'en ha faada lesdi Nigeria ɓawo tigguki komiti man. Ministajo hakkilanki ceede lesdi Nigeria Mr. Wale Edu wi komiti man tokkan waɗugo jonde kala lewru fuu nden andina Tinubu ko dawri. Mr. Wale Edu andini dow ha yaake jonde man Tinubu we'itani ɓe taskara mako ka o taskiti ngam fintingo shanu faggudu be jaynitare ha lesdi ndin ka lebbi 6 andiraka Accelerated Stability, Stabilization and Advancement Plan. Non bo taskara man annini hoosugo jaaburɗe ngam tabitingo lesdi ndin wurtini e tirgel nebbam petur jam barel miliyan 2 kala nyalade fuu ngam sorrugo ha luuɓe duniya. And the sum of that very important exercise is that a 2 trillion naira package involving ngam tabitingo taskara man heɓi nasaraku bana no handi. Gomnati moggal lesdi man wurtinani taskara man ceede naira trillion 2. ceede ɗen bo majjinte hedi wallitigo ha ɓamtuki bakkeje feere-feere. naira biliyon 375 majjinte wakkere wallitigo shanu njamu be jaynitare. naira biliyon 500 majjinte hedi wakkere wallitigo shanu ndemri be fesinango ummatore nyamdu. ha fahin naira biliyon 500 majjinte ngam wallitigo wakkere kuɓɓirɗum be yite lantarki. ha yaake naira biliyon 175 majjinte ha wallitigo waɗoɓe kuuɗe sana'aji ha lesdi ndin be jaari. o ɓesdi wi'ugo gomnati hutiniran be taskara mai ha lornugo hakkilo ko handi wakkere ndemri ngam fesingo nyamdu. With the private sector working with the federal government under President Tinubu, that things will begin to improve.
kanko That's ma the yaake aspiration. o That's why wolwanno what the Mr. coordinator Tony said about the Elumelu amount mani of Tinubu be money tiggugo that have komiti been man approved now ha o for tabitini disbursement filoɓe all ballitan targeted hokkugo to komiti man achieving shawaraji be better life for dabareji everyone. So kanduɗi ngam I waddango ummatore look hoyende forward be to jaynitare. more prosperous and better country. Aliyu a yettama be rahotool ngol. Nda taskaram wazu dina hautade Modibbo Abubakar Hamma Adama Jada. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sakiraɓe bandiraɓe fof no silmina dow ɓe silminago islam alhamdulillah en getti Allah en ɗon no waso jumbare en mbino hannde jumbare 17 lewru zulqida hitande 1445 hijira nabi sallallahu alaihi wasallam donc seɗɗa lewru jeegom rewtande 2024 ɗum masihiya en ɗon no waso jumbare en ɗon no dede wolwano haala fabloji lewru zulqida en darino ha ɗum lewru tuuba to nde en tuuba nden bo en wurta nder zunubaji heɓa ragare man wooɗa to ko wajibi dow men ni en daro en tiiɗo be ibada be ko en limti ɗo fuu kanjum on waɗi to lewru ɗo dari julɓe Allah ɗo suklani ndu ɗo lornani ndu hakkilo ɗo waɗa ibadaji ngam heɓa khayru hamaru Allah ɓeddana en khayru nden bo ka en andi lebbi 12 ɗo ɗi pat ɗiɗo mari alaqa be annabijo men sallallahu alaihi wasallam lebbi Allah 12 ɗo daga muharram ha wargo zulhijja ko nduye woodi no mari alaqa be annabijo men sallallahu alaihi wasallam le woodi bo kuuje islama ko en numtirta ha maaru en numtirta ɗum to lewru zulqida ɗo bo ko woni ha maaru to ha nder maaru ɗum lewru umra ɓe giɗi kala julɗo Allah fu waɗa umra ko waɗi ngam waɗugo umra ha lewru ɗo ɗum sunna no waari ɗum sunna bo annabijo men muhammadu sallallahu alaihi wasallam ha lewru ɗo on o yahi umra annabijo men sallallahu alaihi wasallam o waɗi umraji mako 4 umraji mako ɗo ɗi 4 ɗo pat ha nder lewru ɗo on o yahi ha nder lewru zulqida to inchallah to en heɓi wakkati go en gaɗa darsere ba jumɓare guɗa umraji annabijo men sallallahu alaihi wasallam umra arande umra sulhul hudaybiya to ɗo on woni wato o waɗi umra sulhul hudaybiya ha nder lewru zulqida ɗo on wato nde o timmini sulhu nano ɓernde sahabo en yiɗi hanko bo no Allah holliri mo ɓurdi kamala wato si annabijo men sallallahu alaihi wasallam o laɓi o wi sahabo en laɓa ɓeɗo jooɗi mboka ɓe laɓayi sam se ɗum ɗami annabijo men sallallahu alaihi wasallam se o nasti o tawi ummul muminina ummu salma o wi ɗum shawara Allah wato ndana ko fe'ata ko nden ɓe sahabo en ɗo so wi annabijo men sallallahu alaihi wasallam a rondi ɓe dongal ko ɓuri ɓe sembe on hamɓe ɓe ɗon nuɗɗini dow wato ɓe dillan ɓe yaha nda ɓe sappanima ɓe dillan jihadi nden a haɗi ɓe ɗo wakkati bayatul ridwani ɗo kañum on jamirawo wi dede laqad radiyallahu anhum min is yubayi'unaka tahta shajarati ɓe pat ɓe sappanima ɓe di ɓe soodi yonkiji maɓɓe ɓe soodi aljanna ɓe yaran jihadi a haɗi ɓe a waɗi sulhu ɓe wato kuffaru quraishin ɗo ɗum ɗami ɓe amma a ƴona wanzamjo ma bano en andi mon wanzamjo laɓo annabijo sallallahu alaihi wasallam Malik ibn Sinanin sai annabijo ƴoni wanzamjo mon on laɓi o wi laɓu nde annabijo wurta yasi ɗo laɓani sahaba en komo seeɗo woka ɓe laɓidiri ase shawara ummul mu'minin nafi to himɓeji feere wiya wayta en jaɓo shawara rewɓe kay haala kaka ndeha na non woodi haɓe wallata ɗum sakiraɓe meɗen Allah eltani en ɓe Allah waɗi en jodda be maɓɓe woodi ha dabareji ɓe walla en annabijo sallallahu alaihi wasallam sayida Khadija heɓi walli mo hawa yettini nulal sayida Aisha sayida Hafsatu ɓeɗo ɗo on ɓe dari ɓe walli mo ha hunde ummu salamata ɗo kañum hokki mo shawara to nanon da porbilen waɗanno Allah umri o laɓa o umri sahabo en ɓe sali umrore Allah ɓe sali umrore annabijo dafe masibo jippa amma dabare ummul mu'minina ummu salma dada julɓe sai hisni en par porbilem ɗo to wato en nawai ba ɓe wi'ata ta en jaɓa dabareji rewɓe ba wodi dabareji rewɓe nafata to en hakkila bo kadi ewa en heɓa 19 ka pat ɗon amago sappo hunde ɗo 10% bo kadi ɗo ka sai kadi sai hakkilo to ni woni yake majum umra ɗo on umratul hudaybiya umra ɗiɗaɓum bo dedei umratul qada'i nde hitande yalti o waɗi umratul qada'i ha tonton o te'i sayida ummul maimuna sayida maimuna ewa ha nder tonton o te'i ɗum ewa to hanko on laati amari annabijo sallallahu alaihi wasallam te'ugo mo bo fooɗi kayruji ɗuɗɗi ha islama ngam annabijo sallallahu alaihi wasallam ɗo yiya komandajo mawɗo bawɗo konu Khalid ibn al-Walidi annabijo yiɗi o silma iri amrunul asi en amma ɓeɗo torra islama kono huduɗo bone sahabo en yari be kono luttuɗiɗo pat kono handagu be lazabu nde mi tammi hanko Khalid ibn Walidi o ardi batalia susɓe ɓe ngari ɓe titotiri be annabijo ɓe ɗon mbogga kono zura sali few
asira sali few magariba sali few isha'i ha sali ase to ɓe juli salatul khawfi fu hunde yottai ha yetti hunde wuli jaw sahabo en nani ko nun yaɗi nden kadi nde o yi o heɓata nasaraku Khalid ibn Walidi se o dilli kadi annabijo jippi ha wadiwol ɓe nangi ɓe juli zura ɓe juli asira ɓe juli magariba ɓe juli isha'i o wi mana'una an salatil wusta mala allahu qulubahum wa quburahum nara o wi heferɓe haɗi en julgo wakkati nder ɗaba so ngulla ñaaɗi ko salatul kawfi en kasi waɗugo allah hebbin deeɗi maɓɓe be genale maɓɓe padi yiite jahannama to annabijo timmigo kono wi mi yerdai Khalidu ɗo o ƴoyɗo o perɗo o général kay o baba général en ma o field marshal ngam majum en lorto e ndena ɓe lorti babe maɓɓe stratégie ɓe ɗo rena Khalidu lorti be katibatu fifire kono wonde batalia kesum annabijo heelimo ha caka jemma nden o lori to annabijo yiɗi Khalidu silma ɓe wi moye Khalidu ɗo wala mo o ɓuri yiɗugo yetti Maymunatu ɗo ɗum darde dada o sigi ɗum yafendo mako se annabijo ɓangi Maymunatu bitul harisi nde ɓangi ɗum ni se wato hunde ɗo waɗi se annabi on sallam nde ɓangi mo se ngaygu o waran o homna dada mako bo ɗum nder ummul mumina nde annabi wimo annabijo ɓangi dada mako se nani ngaygu o wañino annabijo temerre goo e 50 usti lutti reta e lutti 50 yawa to 50% dilli lutti 50% nde annabijo wari ƴoni mo waasi mo islama se o jaɓi dina islama se nani o di annabijo 100/100 100% to kanjum waɗi ƴoma ha nder hitande may on ɗum waɗi to nden umra jurana wakkati ɓe timmini kono hunayno o sendi ganaim ɗo o yehi jurana ɗo ma ha nder lewru ɗo waɗi nden umra je o waɗi be hijju mako ɗum en tammi volugo go to ɗo on woni ko fe'i ha nder lewru ɗo to ngam majum inchallah en daro en tiiɗo be ibada to nden bo ta en dede en ɗonno alkawal men no en bolwanno haala dede en ɗonno alkawal tariha wa dede Cheikh Modibo Jelani en bolwanno en heɓa e timmingo en ɗo wiya hande jumɓare ɗo hande on ɓi ko khalifa ciki lewru ko acciri duniyaru khalifa Cheikh Modibo Jelani hande on o ciki lewru ko acciri duniyaru to dede en bolino dede duniyaru ɗuɗɗum yaaliri janaiza may ɗuɗɓe bo wari hofni nder warɓe may Sherif Omarul Hafidou o ƴummi hanko bo dede o wari o hofni be tawaga mako wande o wari hofnugo ɗum o jumɓi bo ha jurde Cheikh Jelani o mofti jama'are pat ɓe ngaɗi zikiri jumɓare ton to ha ton ko lorni hakkilo am waɗi mi waddi haala warugo mako ziyara ɗo dedei o wara o hofna ɗo ngam o jangi alqur'ani marra ɗuɗɗum nde ɓe ngaɗi zikiri jumɓare ɓe timmini iri wakkati el ijaba Allah jabata do'a ɗo o wi o jangi alqur'ani timmini iri subu'u je mama mako Cheikhul Islam Cheikh Ibrahim Niass hokki mo fami bi shawqin o timminan jotta ɗo ɓe waɗa do'a o jangi daga qul huwa falaqi nasi ha o timmini o waɗi sadakallahu lazim o lori o fuɗɗiti alhamdu baqara ha o waddi muflihuna o waɗi do'a o wi do'a ɗo ka jabaka to min bo enen sakiraɓe ɓe gondi ha wato waso jumɓare be nanoɓe am ha réseau sociaux social media pat min bo mi haɓɓi anniya wakkati oɗo waɗa do'a ɗo kala sakiraɓe ɓe namo nani waso ɗo pat mi tori Allah huɓo haaje mako to ɗon mi waɗani en do'a ton kanjum waɗi mi waddi ka ha ɗo na mi waddi ka ngam goɗɗum ba mi waɗi ɗum li wajhillahi tabaraka wa ta'ala mi yecca mo bo mi yiɗi on ngam Allah en ɗo wondi kala jumɓare pat en ɗo heɗita waso dina en ɗon naftira ngam Allah wi fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin waɗu wazu nafal mu'minijo kala mu'minijo goɗɗo Allah be annabijo pat yiɗi wazu fa zakkir inna fa'ati zikra to ko nandi be majum kanjum shehu woli ha tafsiru mun to ni a waɗan wazu himɓe 10 goto jaɓan naftira to wazu wajibi to kanjum waɗi zaman men réseau sociaux ɗo hoynani en bo no en gaɗirta wasuji to kanjum waɗi mi waɗani on pat do'a Allah huɓan ko moye haaje mun ɗum hayru Allah reni ko moye bo sharru ɗo won mi matini on nder warɓe hofni taziya may Cheikh Aboubacar Tibati ɗum laamiɗo no hanko on président Ansaruddin ha je leddi Cameroon ɗum modibbojo mawɗo o laamiɗo bo oɗon second class on oil staff of office kanjum on deuxiéme degré ha nder leddi Tibati hanko ma o wari be tawaga mako ɓe hofni ɓe wari hofnini kerol wala to inchallah to Allah yaari en jumɓare warore en timmitinan waso waso men go nden ha nder warɓe hofnata en goytano en mbino Khalifa Mouhamadou Sanusi wari no hofni to Khalifa Mouhamadou Sanusi ɗo ko wara o hofnano o inde mako lamɗo Kano ɓortaɗo amma wato Kenya alamisa ɗo ɓe lorni mo laamu mako hande ɗo ni o nasta nden nastol maɓɓe bo suudu laamu Kano hamɓe no ɓe mba'i to ɓe lammini goɗɗo nastirta ha dammugal saare may mawnde ɓe
pusan mahol on o nasta, to o nasti sei ɓe maɓɓa alfaalu inchallah o nasti saare ɗo o vurtata sei de ɓe wurtina gaware mako. To ɓe fajiri jumɓare ɗo ɓe pusan mahol o nasta, to o nasti bo ɓe cukka babal mai, nden bo hanko ardata jumɓare hande. To ɗo ɗum seni jamare julɓe sosai, ngam ko waɗi ɓe ɓortimo ɗo ngayngu on be wato siyasa duniyaru ɓe kosi ɓe kawti ɗum kasiban wa suran wa buhtana, amma o tori o nangi modi ɓe ngam ɓe tamman to ɓe ɓortinomo ɗum ƴumminanno germondiyal ko ƴumminanno konu, ɗum mbara ko e ɗum rufa ƴiyamji ni wayɓe mai ka yiɗino. hanko bo se o fewni ɓernde o wi goɗɗo mako ta ƴummina probléme, ta ƴummina ta fitina. O yaafi, Allah on hokkimo laamu, o laami duuɓi 5 Allah jaɓi ngu, o yerdi be kita Allah, o bi jami'i majari hakami kari da'i, o wi julɓe Allah joga do'a. Daga o tiiti Allah o nangi do'a ɗo, nda ɗum Allah fewnimo ɓernde hande ɓawo ɓe ɓortimo laamu, ɓe pusi laamu Kano mai, ɓe ngadi laamu on peton 5 rano bici toy he nyayande alamisa ɗo midi gouverneur Kano Abba Gida o ruusi laamuji 5 ɗo pat, nden o hawti laamu Kano bana ngo woni ɓuri duuɓi 1,100 daga no ɓe tiggiri Kano mai ngu ɗo hawti ngu fuu, o lorni ngu pat laamu mai timmudu ɗum o hokkiti Muhammadu Sanusi. O wi o yetti Allah, do'aji on o jogi, o waɗi modiɓɓe torranimo Allah, to aɗo on jaabi. A sei miɗo waza julɓe Allah kala mo mari haajel ha Allah pat o tita Allah o tora, ko moye tori Allah, Allah huɓananno haaje mako. To Allah huɓo haajeji men fuu, Allah hokku en kala khairu fuu, Allah renu en kala sharru fuu. Dede dayni ha en waɗi minti 11 to Allah yaari en jumɓare wararo en timmitinan haala dede tarika Shehu Jilani, nden to en waɗa ko jus muhtasira noy on woni suudu laamu Kano ɗo, noy wuro Kano mai ngo tiggiri, ndey on laamiɓe rewoɓe labbi ɗon no ha maago wa burbushi en, ha laamiɓe julɗo mo jaɓi islama ha maɓɓe, ha wato dede Sheikh Usman wari tiggi islama, ha hokkiti suudu Sanusi en jotta ɗo ɗum suudu liman en, kanjum waɗi hanko ardan. To wodi mo mandino laamiɗo Garwa surgino mo maɓɓutugo julurde ha Garwa, hanko ardi. To hanko ɗo ɗum suudu liman en, wato nde Sheikh Usmanu yerɓi laamo lutanta laamiɗo Kano mai, laamiɓe mai sei ɓe ɗiɗo ɓe ɗo kaɓa be waziri en mum, sei o yerɓi Sheikh Abdullahi Gondu, sei wari ɓorti ɓe ɗiɗo fu, sei hoosi liman lammini Kano mai. To suudu laamata jotta ɗo ɗum suudu liman en, to non ɗum wari ha wargo jotta kañum bo en bolwa kañum bo tariha laamu Kano mai be Sanusi arandejo be Sanusi ɗiɗaɓo. Inchallah pat to Allah hokki en jamu e juutal balɗe asaweje yeeso en bolwa ɗum en rammiɗen to haɗo. Min woni Abubakar Modibo Hama Adama Jada, andiraɗo be inde wato Malam Danejo, giɗɗo kosam danejam, wato e juri daneri, kosam danejam e juri daneri, ɗum are aljanna, maje nder aljanna, Allah nazzu en aljanna, en jaran kosam danejam, en jaran juri daneri, en jaran ndiyam laɓɗam, nden be wato maayo gotel mai ɗo kato ɗum walmimi arre, wato non be arabiya mawɓe ka ɓikkon bo en yiɗa ƴonugo inde mai, sei en mbiya jus aljanna, ji aljanna bellam o shofine. Allah nazzu en aljanna, barka nabi sallallahu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Modibbo Abubakar Hamma Jada a yettama. To madalla on mbawai heɗitago taskaramji Kode Radio International dow matotral internet www.koderadio.net ko Radio Garden. Nda taskaram kautal koppe ka Radio France International fulfulde e Kode Radio e TV. tedduɓe min gari ñoggande on e miijuji ɗi gaccon ɗon e nder nde yontere e taskaram on tottama konngol ñande altini en kaali e jaltudi wuteji sarɗiyankoɓe to leydi faransi tawi e nder majji ko landa eren mo Marine Le Pen heedi yeeso. Ko holko wonno en yiyande mon kettoɗen. Noddaali puɗɗima mataw taɓal faade deuxiéme tour en fuɗɗo alliance uji nande puɗɗo tafede. En jii Edouard Philippe hoorejo jagorɗo kiiɗɗo Emmanuel Macron o yalti o haali o holliti o wi ko wonande hay dande wotere woto weddane Rassemblement National kono kadi hay dande wotere woto weddane LFI. E min kam somi jogui tan ko mbiyanmi Macron mbiyammi tan ko yo deƴƴu hunnuko makko, saabu France so yettima ɗo yetti ɗo ko kanko yettimi ɗum ɗo, so tawi tan omo haala ɓe ɓeydata tan ko perduji. E o joni noon sam mbiɗa jokka wi tan kadi ha joni yakare ene joga kam ko Rassemblement National ene jogori heɓoyde mbiyen keewal timmal ko wiyete
majorité absolue. heɗen mbawi wi ko heewi sansata ɗo ko Marie Le Pen ene wondiɓe mumen hande ko ɓen France naɓe totti hoore ɓen ɓe gonni ɓe gandanɗa hoorema si renaki kamen ƴettata polgu par ce que aduna gonaɗo hande aduna hanki koko serti seeɗa. Marie Le Pen o haalanno ɗum kan ko konngol politique tan ɓe mbawata hutorade ɗum sabu hay kamɓe ɓe mbawa kariya ɓaleɓe hande wonɓe toon no liggoɓe ɗum ka so Allah fati gatten hen hakkillaji meɗen salla wonko ɗum wawi bonnude wala fuu bawɗo kaari e bandum yaltingol ɓaleɓe walla tettugol kayitaji muɓɓen ko nandi e ɗum ɗum ka e milani salla ɓe mbawi tabbintinde. Nyande talatari jaɗen ko to leydi Mauritanie kalɗen e jaltude wuteji hooreyaku leydi dokkuɗi Polgu Mohammed Ould Ghazouani e biol salndu halfinandu wuteji ɗi. eyyi so tawi président o wiyama o gañima e jaltude ndi ko kanko ardi min kam to banggue jiiɗam hunde nde nde laaɓa laɓɓintede tan ko yimɓe ɗiɗo mbawi laɓɓintede halfinaɓe commission oɓe so tawi kay ko gonga e mabɓe ɓe nunɗiɓe kaali gonga eɓe jiiɗi démocratie ɗon ene wawi deñude hunde nde ande ko ɗum ɗo woni ko woodi ko saabu so tawi ɓe jaɓani banggueji ɗi fof ene foti limtede tawa noon kadi ko yeeso observateur en PV ji gonɗi e nder bureau de vote seni to wona ɗum woni toon exemple kala to biram heeɓi 56%, kala to biram heeɓi 56% walla 50%, to seni to ɓe mbaɗata ɗum ko 20% à peu près walla 15%. e min noon mbiɗe feeli observateur uji nawaɓe toon ɓe woni union africain union européen. Nyande alarbare kalɗen koye alhaali leydi Sénégal ko fati e luural hakkunde Ousmane Sonko hoorejo jagorɓe leydi ndi e suudu sarɗiyankoru leydi Sénégal ɗum ko caggal nde Ousmane Sonko holliti o wona baɗowo yewtere makko gaga kuule suudu ndu pewnitaka ko holno jirɗon ngal luural. ɗon min ga ko miijo ko poɗɗo yaade nootade sababu nde hoɗum yimɓe fof ɗon dewi so wi hande o yahata fof wayde honno ko Sénégal naaɓe woni o tottani hakkeji muɗum Sénégal naaɓe wonomo namdi ɗum mbiyo yahu o déclaré joni noon kamɓe hoore mabɓe gonno ɗo efo mbino yimɓe fof en déclare yimɓe en déclare kanko hoore makko poɗɗo ɗo rew o waɗa ni woɓɓe mbannoni so yahani wodani kam hono no o teddinani yimɓe Sénégal ko poɗɗo yahata o déclaré. Amadou Ba nde arata wadde déclaré oɗo député jo wonde toon Guy Marius Sagna o wanno o erago makko e Amadou Ba o wi wata Amadou Ba ar sabu assemblée o rekonisani mo sabu PV wonɗo toon on ko faux PV wala tabarakallah ɗum ɗo no fotino régulede ko ɓooyi te régulde ɗum kadi wona ko tiiɗi e nder balɗe tati ɗum no wawi régulede gasa premier ministre Ousmane Sonko o ara o waɗa ɗum déclaré toon te nanalla an komi nani kon kadi e kabaru makko kadi o wi'ani o arata wadde déclaré ko o wi komo habbi député ji ɗi ɗo elo 15 si ɓe wawi régulde oɗo saria o wawa artude hen ɗo ni ɗo Ousmane Sonko koye gonga makko o woni. Nyande alkamisare kalɗen koye wameji ha e yanugol galleji tesketeɗi e saaha ndungu hol peeje ngam falade ɗi boneji kettoɗen. Ndungu ina arda caɗele si heblanaka gila law e ha tengti noon lesɗele men Afrique gay heɗen jawa yejjit si caɗele ndungu ngari fof en daro laamu si yawti puɗɗoɗen nden noon mbo kala ina hen jogui fodde mbo kala ina hen foti addu o darde mum ha timma woni laamu o woni yimɓeɓe. to bangi yannan ko fate bangi Podor e min kam mbiɗo fiɗi hen laamu ngu e so wiyamu laamu noon ko joɗaniɓe laamu e guure ko wayno mairuji e ko nandi hen e gouverneur préfet sous préfet ha yetti less joom guure en heɗen gandi wonto neɗɗo ina maaha e kamɓe fof ɓe daara en jii hande e guure men fof wonto neɗɗo mahata eɗen fof gandi ɗum ko lawol ndiyam walla wona foti mahede e haalatake haydara noon toppitiɓe kadi faade e maadi kañen fof kadi noddetake gara est ce que ɗo no moƴƴa maadi ko yiɗi maadi ko walla moƴƴetake ɗum kam caɗele ina to banggue mahoɓe ɗo caɗele kadi ina to banggue laamu to aɗa sago laamu yo rewi ɗo tedduɓe ko ɗi miijoji gaccun ɗon e taskaram on tottama konngol e nder nde ɗo yontere ha e yontere arore garen e toɓɓe goɗɗe on jarama. miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji kode radio international ha kilohas 7,295 deydey jamdi 7 yahango 7 e reta jamma agogo Nigeria Kamaru Niger enanta Chadi non bo jamdi 7 yahango 7 e reta agogo UTC. Oh
Islama abba men pulaku yendu inna meɗen kode radio sautu ndumen international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garem makediten jonadu asli meɗen. Jamdi 3 jemma to hiri kode fu maɓitem makediten radio kode international. Taskaramji janginanɗi andinanɗi famtinanɗi kode radio welnana fulɓe international. Bapullo e woni fulato i horre international non kode radio lutani fulɓe international. Habaruji kode radio cahiɗi labɗi belɗi ndeni fu e keɗiten sautu pulaku international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garem makediten jonadu asli meɗen. Gime fulɓe finata wasudu ndu rewɓe mawɓe jango woni hirde nde bacciɗo sautu kode international. Durngol e demal jamuɗum risku siyasa duniyaru e faamu dina mako ɗo kode international. Tariha baba men Shehu Usmanu bina Fodio taskaramji belɗiɗi fuɗo kode international. Keɗitem mafamoyen wa'inai yakeji meɗen albarka taskaram radio kode international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garem makediten jonadu asli meɗen. Fulɓe Niger, Nigeria, Togo, fulɓe Sudan, Chadi e Guini keɗiten kode international. Hato fulɓe Masina, Burkina Faso, fulɓe Mali, Cameroon e Gambia keɗiten kode international. Fulɓe Futa Jalo, Futa Toro, Gabon, Benin, garem makediten kode international. Jogen Madina men jagen pulaku yendu inna sana'aji bo jangen durande men international. Kode radio on. To haɗo fu min gaddira gare taskaram jaminɗi hande mo itinɗo taskaramje Ahmed Arab Abubakar Azare, kawtuɗo taskaramje hande ɓiliɗi Ibrahim Iromo Dake, min Muhammad Abubakar Bokos wiyaton balen jam. Pulaku joynayi jogenɗi tato sakkinen ɗi gerdaɗi dina men wala bamaji international. E gonga hettiri gonen e ton taɗalen ɗum fewreta jaben ta jamben international. En ɗambo hunde men giɗindiren cakaji meɗen hawten mahore men wallindiren international. Munyal bo en baɗe tato hafen mere nonnonde e nde ardinen jafindiren international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garem makediten jonadu asli meɗen. To nyare yaware tato jaben takulen bo merare tambaɗen ellata cusɓe international.